on n'a pas un crédit qui vous allez regarder et puis... Ah ouais, pour les malades. Moi, tout compte, je compte vraiment sur vous. Hein? Ok, merci beaucoup. Ça va. Masole. C'est là. C'est là, attends. Quoi les Djakka? Il m'a dit. Non, le programme qui nous dit trop. Ah, golle. On te drame, oui. On a dani. Hajoni sai hajoni mi wallo mi golle ko tawi mi fala ka taccude mo do itali ko e soga mo moto mi ita ko esmi waga. Mais non mo findo. Wala mandasi mi ata. Ah wow. Déjà la femme no yidu quoi. Lamba do fa la fala do wadna la. Bayi yayi go tan golle de ci lan tan mo fu. Mi fata ke le wono go do mo ke pake modial. Parce que ko fima ko jodi lando. Donc ande. Ah. Sago mi awale la me ba gollo jiwoni. Kono hara mo wadde golleji suudu den defugol ni lottugol suudu arata ga mo occupe suudu ka e tangi di mi ala gadi wona hande ni la wawno yaade ko programme ji ngal so mo dayni ke mo occupe de makko problème ala joni mi darante ko ah wadan nan dum ko kuti wo mi yobay darante oh merci bien merci beaucoup après je vais t'appeler ah wa wala kan ha bi appel ma merci jaram fota Mama, oh ya di café? Sisi. Allah wadi mi fokkiti ka golle bay do ngandi mi yaha wadi ngetti jiwko mo nabi mo kindi yon joddino yimo ton do ngandi mi defay yo la yawde ka golle dem yitto ko mi ara mi defay hen wala jazakumullahu khairan khaira jaza ajarama he ay do ila mapino min moƴƴa ene an ala yide wow orat mo non la ba Kampuri mi la pede. Robano. Kalau dandi ko amburi la pede, anjum ko buri la pede. Bay dandi ka wonjum keccum ko kamburi la pede. Ila o ibido o yehi ayi problème fecce jundu ko wayno buttani do problème ala arde do ka fewno buttani awayda tawaye mudum mi fenan tamade hedolan jento moƴƴa min ila mi ƴetti o mi naɓi no butti dok koto makko minan andi on ko wonduɗo e barke o jogtandulan on si ɓiɗɗo debbo bonni nen makko no tawa nder toano somoda mi yettoma ila o wiɗo min no ɓuttani mi dok minan andi koto makko galle ko juɗɗo on o wonata ɗon o suto ɓe ñamakko no bonde ronka wadde goɗɗum ayi a faami min ko si Allah hollaynolan ni kam won ɗo ko ñaani mo na baade Ay ni la roba ngono lapa. Alan di kelang hay ko hombo nyuy o. Ko re jango nyuy. Mel. Mi darte tu wonde. ina hersi horan si Allah hollaynolan ni kala yaltuɗo fi mi ƴettanoma an woye makko mo hokkita fof hakkema woni non lokkitirgol lammi ɗo ko hakke ma safe so hoti maɓɓe ke andata ko no guerata andi on safe no hersini o ɓiɗɗuma ya jooɗo ɗon hanko o fuɗɗo pasu nade yalta gauche à droite rondo ɗuma kamɓe heeɓi duuɓi sappo waray halkare nde fayi ko hoore maɓɓe Mais ndu dartama tum wiye ɗo comportement ji ma goɗi watta tawa pinangal maggi seeɗa okkitiri la ara suudu mon ɗum miɗo humpa andi ɗo joni ko honno warata ko an daaru ha ndara kadɗa hara e jillodirade de waɗi jiɓitaki jan ɗum e haɓoye wata cokkuɗon dey ha
ammerta jungo gonto ɓaylande amoy tawadde a faami par ce que sinaɗo si wopoy ɗon si a noddimo ɗo ɓaylande amoy ta noddugoma kawon toon corka tan wala en haɓoye ko ɗum ɗon tuwoni weɗo e talam a faami ka non hay son hulalu noon ko ɓiɗɗo mum ko ono ƴettimo naɓimo min mi wawatamo artirde na ono naɓimo bisimilla min yiya tum comportement ji ma mboɗi guerata haralan darde daralan kirɗa sey harala gandiɗa manquiri gokku Yoni mama. Andi kan ko ngawata ni on. tandi mimi monanta ko ma o monantula nde ɓe andi kadi ko ɗum ɗo weetirɗo mi monanta ko ma ɗandi andi fof so ala ko ɓe monanonoma ɓay ɗandi ɓe welanmi am monanta ko ma monantula nde honto no fokkutuɗa ko fokkiɗi yaltugol yaha honte yaara ko gore jango kono hay mi ala crédit ɗo komi nodduɗo aɗa tunda gore ɓe ɓeyaɓe ha ko ɗum ɗon ɓe jaɓi kono si tawi noon ko ɗum ɗa ɗe gore ɓeɗa mi jaɓata na to so ɓe ko gore jango mo ñaari kono on kadi hay crédit ala komi noddiremo ɗo ɓeɗa wawi ƴettude téléphone C'est bon, attends, joli, joli. Iya. Pada ayam ni. Asa. Kopi dulu. Félicitations. Vraiment, tu sais danser, tu connais danser bien, bien. Ka. Ouais. Achumi amana welti hande. Attends, quand nous weltima? No, ko ni tum ani nyala do seda. Hani mi finite la welti. Si ni woni mi fami. Donc, yawda ka yasa ay doy gorko goton ko wari sida weltine. Mi ngai biata do bi welti. Nyan déjà, mai mai tira maka. Mi leti ko bolli. Sabilan taw yote, sabala yote. Auto? Mai ita koy. Yam. Abala. Fama bi to. Mi fama bi. Allez. Unjuk ima. Mai ita koy. Non, jodi taw. Attends. Oh là. Mais qui a bolanta ko milandi ma kon ka? Problème là, mi jaboto ma. Mai to ita koy. Mai ita koy. Je te promets. Haïti koy, je vais te dire sérieusement. C'est vrai? Ouais. Ah, ok, je prépare, je viens. D'accord. ko tan fa oɗo jiwaɗi taylan kan place an komi golleɗa fuɗɗilan wolande andiwi makko seeɗa o ɓaynon lan andi komi jombaɗo tawi mi ƴettumo mi addamo ko galle ga on faami o haalani lan kadi o lilan ko piyaɗo yitere makko nde no ɓuuti jonno mi addimo ko galle ga ndaro heɓa solution no walliromo mi nani ko wiwɗa ko ene jo kombo piwma fiyo ɗum kotoma firma Maya, ana fiye. Ha? No, don ga wala da ɗakin ya kula. Mi adama ɗo fiye woni ɗon andi baɓe. Hayde bande ɗo baɓe muntana ɗum mi welto. Ɓenna no, ɓe wi ko ha jogade Mariama. Amo, ñande on ñande ɓe tuwanta ɗo aadi.
Sa imuro ya do na hawre ma limbu sikun kun dai na hawre wala da hawre mun api ko do amunyo fi mi ape na mala ton ka mala ton ku ka pe ka ani ko mi fala ba na la ko hundu ko halan ko babe do ngadi ya ba nyando ko binu dando do no na be na wai be bi ko wa dan ka de Mariam ara ka bon den jikira kula luwa wa kumfala jongon timo yambo kata ko na makane sudiga kuti tuna rakari bindo ma ko no ngandi ko ne problem geretto afana wala dudu sinari lo rahal mo voto da sambon na tima timo pambu amako Dia ni dia je dois aller en vacances parce que bien en vacances on dit non je peux pas rester c'est programme du quand on t'amour avec bon quoi qui va la sérieux parce que ni ko fi bobo entere go ayu de ku bon lan non ma je 16 ans ayi lan non ni se ko 16 ans ko ngana taw no wono billahi man, you need us for the action, man. Oh, man. Ano yung gago? No. Transfer pala. Transfer mo din. Magkano? Di mo yung kaya. Ano yung gago? Tumanang heris ko. Ayan mo yung Gila, mna kita gua gollo. Serius. Ana zera la wore. Esta sudah ki me funku. Ang beti jalo ko ma do koy. Na me roti ala gollo. Ko diara sak bim bianki ki dara ko do to ni zele. Na ni siba ko me fuiro. Ki angi da timmi man. Sikir accu no golo wara do nan. Ako piro betta tama do ka ko joda gol waden te haale bi actually jeji. No ini fala. Hey. Akhirnya di pian reo. Antuka minggu ye gon agdilan ko famiga. Steno ko aver fi halu gol fi reo be adjon do. To ngana on do boy. Wala min aver reo do ta do. Antuka Soko yaka. Min ko tan radi kelan ko sudu nan. Do non joni mi anda fusko miya. Soko. Kango moni halande. Soko. Maria minuna. No to ma inuna. Tike Maria, mi mo problem do joni nanda ko ha on to problem do fana. Mariam kontu fotu de ngene ndo ayido hunde ala ko mi wiya afani hankin ni onti haydi tel jabba fambi yombe mobila kasalom do yobini mi fi danya da famu de la mo ben seki be yal hay seki hay kambe tibi jonde fa ala kala yobe ka suudu hankin fambi yom fop ko do mo bi kasalom do fi danya hambe interdit ni lang hay minti giri wona ko ila wo teppere ma def ka suudu do wata aduna ka suudu so yiti ma do na ko misiki afami hande giba weti hay fusmi wala mejo dum
a faami an tigi ɗa andi combien de fois mon papa il est respecté dans ce quartier a faamude donc hay an tigi ɓe interdisanima argol ka an teppere ma def wata arka an faami andi joni mi anda ko hondo wonɗen guerde par ce que naɗo kadi a wawata arde wona ka an joni no mariam ko mi faala o fiwata créé un probléme immo fi allah immo yaha ka fottuɗen ka hoore lawol tan mi yaha fottuto hen tan yewten fi soko ala nokku komi yaha a faami ko ɗo mi ari na lawol ngo reedinimmi a faami na lawol ngo de reedinila min ko a reedinila nokku mi anda komi yaha koto juuɗe oɗo mi wonno soɗo raɗi kela mi ari koma kadi ni ala place haɗa ɗum ɗo mi anda na lawol ngo de reedinila soko ay ko fiyallan kadi alti mooti to ɓe raɗolan ko suudu mi ara ko ma raɗoɗa ce que an goɗɗo ñande ari ko ma woyɗa froisi quoi ko ndu waɗi ça fait na mi froisaki quoi mi monaki idan mi dañende kuma jiwum armo kum ka place an daka mettini tungoy dañon ko vrai fokonni ko vrai hono ɗa fokonni ko ñande allah wondilallah en ndeggu i wolantama few ake a fije won est ce que ka complet woni ɗo ma hakkude ni allah mi mettini tungoy hiɗa hooli pièce manka e ma par hasard weɗa faalawol he waɗo transfert 100 000 et 200 000 an e nder un mois a heɓata e hokkama 100 000 ko 50 000 gasa un mois ma 3 mois fof heɓata on naranma noon fes no yiggut on ɗo yiggut on ɗo yayade keɗo ɗa jooma boyri a jooma tiga ma jooma boyri no ɓuuri yatawagude on ɗo on ko depuis mimi attimo depuis mimi andimo ko humergue rendre vergue mimi andirimo est ce que an ko wonɗa ɗo e ɗamari machine e non jabolan mi ala to beɗo on to ko ɗe koye maɗa a yiimo nde tetto pied anda harimo a darimo est ce que on no nandi e seppo ay ɓandu makko ndu no labira noon est ce que ono nandi e seppo o ko minnatama fo ya jokku juuɓe o soki ko annduɗa aɓen e hayɓe classement o ɓen on ɗon jokku selu on ɗon hes naranma noon a faami on ɗon naranma noon fesno mi fenantama on otoje ko mi yiyata kon ɓawa makko ko marɓe humergue e rendre vergue tumi yiyata ɓawa makko a ɗum ɗon tumi yiyata no iwtiɗe ɓawa makko ama abbe premium an ko sukkarɗa ɗo heyɗi sukkar moƴƴa ka ay min mi yiɗa sukkar boy defente men c'est mieux do a gandi dey Skew Bobbies. wayɗo a feetuɗo quoi anne koko minute ma ɗo kon fangananaji ani nde hoorema kaɗa wiide lam sokki juuɗe ma quoi aña faccitoji maɗi anda wiideɗa e faccude hoore am ami komi jokkirma ko fi wolangol ma transfert ji maɗi hewtade min ɗa wolande ɗum min ɗa wayla wolande ɗum ɗo donkanoma kosta wolande lanno min komi anda wolande ɗum est ce que taw andi min komi hombo ndaari hoore ma fiyalla min mi daranoma fiyon nu ndaari hoore ma fiyalla no wawɗa aɗa saltejo hoorema ndaari paɗe ma fiyalla aka ñobbutoɗa ɗo tuuba ma yinkun tampuko ndaarumo tu miɗa wayla wolande ɗum
kuutan nal anda sikkuɗɗa feeti quoi nami hollete an min hakkillande min kaka teppi woni